bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ɗi min calmini moɗon min juuri mon min bismi mon e télévision mon RTS 5 yonti kabaruji mon e ɗemgal pular. Eɗen puɗɗoro kabaruji ɗi ko fewte ha joni serde tawi ko association concertation et jeunesse wanno ɗum ɗo henne e Matam henne caggal nde mbaɗi jillu e nder diwnuji kedine gari kadi hollirde eɓɓore wiyetede yakar tawi nde ɗon eɓɓore ko darade wurtinde kala ko wiyete ko hen espace jaune uji ganduɗa hen sukaɓeɓe ina jiitorno hen koye mumen kono kadi darnadeɓe e wawde tongtudeɓe guila e hebloji e ko nandi nder henenne ha sukaɓeɓe ganda fayida gonɗo e neɗɗo o ina wawi naftude hoore mum ɗo woni ɗo henne ɗum ina jeeya e darde nde ɗo fedde tawi koye eɓɓore nde ɓe pawani sukaɓeɓe henne ɓe mbiya ɗum ko yakar ɗum ganduɗa kañum woni Kadidiaty Ndiaye Kadidiaty Niang wannima hen reportage. Ngam hesɗitinde centre uji culturel uji ɗi e boowe ɗe ardiɓe ɗiɗon fannuji ena jaada e fedde yakar tawi ena gadda balle mumen ngam nawde ɗeɗon golle yeeso. Hande tonniɗen leydi ndi caɗele ɓurɗen jogade hande ko hokkude golle sukaɓe. So projet arrivi hande mbaɗa ari ballal wallude sukaɓe région de Matam min jaɓɓo ɗum min beltoto hen kadi min balluɓe kadi aussi ha ko ganduɗa ko fandare nde ɓe jogui e projet beele min mbaɗa waɗa réalisé ɗum ɗon e nder région de Matam he. Ndeɗon fedde innitortonde concession yakar ena dari darde fayodinde e Sénégal ɗo e Matam nam ngam dusde sukaɓe ɓe e golle mumen eɓɓoje kewɗe darnama. Projet o sen garti hen ko fannuji ɗiɗi woni hen fannu gaddiniɗo projet o ari taw ko d' abord wallude sukaɓe daña to potti no ganduɗa eɓe jewta eɓe kalda neɓe gari noon Allah waɗi eɗen jogui noon espace de jeune gonɗo ɗo e région de Matam espace de jeune o ko hiɗuno no fewi ɓe ƴetti programme ƴettude temedere capanɗe 5 millions ɓe mbaɗa ɗum hen pour fewnide espace o ha ganduɗa kala suka so ari ɗon ma waw kala ko yilto heblade ma hebla ɗum ɗon caggal ɗum kadi ɓe ƴetti kadi million ngaji capanɗe 5 ɗi ganduɗa ko ɗum nafata ko sodde matériel gonowo e nder espace he donc pour holludema tan hakke temeɗɗe 2 millions ma waɗe e espace o pour wawa wurti ɗum fannu ɗiɗo ɓo ko hollum maɓe gaddu mo ganduɗa ko wiyete subvention ngaji kalis ballitowo sukaɓe par ce que ma taw suka nan ɗo no waɗa entrepreneuriat mballa suka wonko dillata mais ala dole no fewi ɓe ƴeewa ɗum holno ɓe mbawi wallude ɗum haɓe mbaɗa ɗum accompagné ha ɓeydo darnude entreprise mum o ha ɓeydo wurde e nder hen noon wona joguiɗo kayitaji tan par ce que ma yi suka mbaɗowo entrepreneuriat taw ala kayitaji mais ɗum foof ɓe mbi eɓe ballaɓe e joguiɓe kayitaji foof ɓe ballaɓe oɗo projet o ari koye heure mum saabu woni fannu ɗiɗi taki mbiɗon goho son teskima hande immigration clandestine o nana waɗa des ravages e nder duwan men on jii ko woyani ko tan to wuuro men ganno e on zone danema yo sukaɓe men joolima e ɗum ko waɗi ɗum ko yidde ƴeewoyde ko ɓuuri gurdam ɗeɓe gurata ɗo tam oɗo projet hande hono mum so wallama hono ɓeɗon sukaɓe ma naftuɓe gueɗel ɗiɗo guel ken dañɓe laamu kesu ngu koye référentiel kesso ɓe gaari premier ministre no haala no wiya wonde poɗɗen wadde mise hande intervention ngaji men ko wallude sukaɓe beele gummo e chômage mballe chômage o noon ko fannuji ɗi ne wawi wonde emploi salarié ne wawi wonde kadi emploi mo ganduɗa taw ko entrepreneuriat wona ligguno hoore mum no nafta diwan mum e galle mum. Nden darndema wallu sukaɓe ɓe e abbitade e ɗiɗon centre uji haɓe mbawa yitade koye mabɓe haɓe mbawa accude kadi ɗeɗon ɗannule mo ndewani lawol. Golle ma jooɗi peewi kalen ha joni ko fewti